assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mo wone mon foof salminama inde manama yettode sikara en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi e oɗo alarba alkamisa hande tigui woni nogas tati lewru mai 2024 joni joni paden koye jaade leydi sénégal. jayde leydi men e oɗo subaka alkamis hande ne wayno ɓuuri artude koye dawrugol ha tengti e nanggal on activiste APR biteɗo Bah Diakhaté jayde kewɗe noon garti hen puɗɗortoɗen ko jayde besbi le jour nden wi ko Bah Diakhaté kañum tigui wultini hakkude APR e Pastef saabi jeynankoɓe mbi e gardini bindol ko passe d'arme kamɓe APR noon alliance pour la république laamu wonno ngu ɗo ngu ina wayno tan erima ndew accitte ko ɓuuri yawde yaccade tawi ni alda e dalillaji on tuma Abbas Fall mbo Pastef sutiɗiɗo konguɗi wi erima laamu ngu ina wayno yo wat ko wiyete ko déclenché on ɗon poursuite woni tan ko fate banggue plainte uji beele ɓen ɗon laamu wonno ngu ɗo ngu fofen ina mbawa fawede junggo tawi noon o inniri ɓen ɗon ko saysayeɓe APR ɗin konguɗi makko nen jaajanden nden jayde on tuma maître Amadou Sall avocat on ɗon Bah Diakhaté suuti hen konguɗi holliti wonde ko on ɗon client makko addi kalko fate banggue preuve ko yewti e konguɗi ɗi haalno kono kadi eko namda toon to yeeso police ɗin konguɗi kala ne tawe hello jeegom enen nden jande witende besbi le jour. Point actu e oɗo subaka hande kañum narti ko yewti e ngal nanggal on activiste Bah Diakhaté saabi jeynankoɓe mbi ko APR welniti ha nden jambere nde ganduɗa nde ko jambere haare hakkude muɗum e Pastef ɓe pamminen ɓe mbi tan de ko Pastef e oɗo saaha hande kamɓe APR wonde no woni e wadde ni yiiɗi ha joni ko lorde parti mabɓe APR e wayno noon ngal ɗon nanggal Bah Diakhaté wiide mabɓe tan so tawi ɓe gacci yawti ina wayno janggo e jaam ma woɓɓe ndew hen saabi noon ɓe erima dendagal républicaine dendagal républicain ji ɗi nde kay darato ha joni nanggorana on ɗon démocratie e nden haare nde ɓe gummani APR noon erima kañum men kala gonɗo e APR yo ummo daro e nden ɗon haare beele on ɗon Bah Diakhaté ne accete tawi alda eko wiyete ko ha joni condition kono kadi o hoota ɓesgu makko ɓuuri yawde e yaccade ɗin konguɗi sifaji kala ne tawe hello tati enen nden jani witende point actu source a nde wayno kañum ne arti hen wi tan de ko gam ha joni fabade onon activiste Bah Diakhaté ɓe jaltini ceganeji gam ŋaccude on ɗon parquet APR nde wayno tan darima dadima gam haɓade ko yewti ko e on ɗon pouvoir mbo président Diomaye Diakhar Faye saabi jeynankoɓe mbi ko ɗum gasta e nder salon gasta goɗɗo jiyaɗo koye nder juma ko imam en imam de legal bitegal derkele kañum tigui batti on ɗon juma dingral box pamirɗon ɗum ne wayno ko nangue pooɗe duure hakkude imam en toon ɗon juma biteɗo derkele e on tuma noon gunɗon juulu jeynankoɓe mbi ko jofoyi ko toon to tribunal. Les Échos e oɗo subaka hande kañum ne arti koko yewti ko ha joni alhaali nanggal Bah Diakhaté ngam on ɗon activiste APR wawa accitede ɓe mbi ko makki e wondi muɗum erima ko wiyete résistance ɓe mbi noon jabde Bah Diakhaté heddo e dumbirde no wayno tan ko webtinande ngun laamu ko wiyete ko hono nangude yimɓe ko wiyete voix arbitraire jafoɗon e ko yewti onon forfaiture no ɓe mbiri kamɓe ɓen ɗon APR noon ɓe erima neɗɗo kala ɗo woni yo wat mobilisé kono kadi daro e nden ɗon haare beele on ɗon activiste ne acce en tout cas ko woni mabɓe ne jaaji hello joyi e nder nden jani witinde les échos titre goɗɗo nden titone wonde ne wayno ko alhaali conseil des ministres Ousmane Sonko ɓe mbi ko sunnima kala ko fati e banggue ministére uji ɗi e convention ngaji manam cifodiri e to banggue finance tuggude hitande 2019 ha nangui capan tati e lewru mars 2024 ene wayno noon e wiide makko tan foof ma yurnite ƴeewe budget ji ɗi cifodiri hakkude Sénégal leyɗele goɗɗe kono kadi e gollorɗe goɗɗe ɗum ne kadi ne tawe hello joyi e nder nden jani witende les échos. Le quotidien e oɗo subaka kañum ne arti koye on ɗon revue des finances publiques yurnitade kala ko fati banggue koppereje ganduɗa ɗe ko koppereje nannaɗe gollorɗe guendi ɓe mbi ko Sonko passe makki o scanner manam Sonko de
woni e wadde Macky Sall ko wiyete ko scanner yurnitade kala ko fati e banggue ɗin finance uji ha tengti on ɗon budget tuggude janvier 2019 ha nangui capantati e goo lewru mars 2024. Dakar Press kam e oɗo subaka hande ari koye on ɗon maire mo ganduɗa ko tumaɗo fannuji kewɗi tawi noon ko waɗa defere ko toon to parquet de Mbour ɓe mbi ene wayno tan koko teddi fawa e dow hoore on ɗon maire mo Sindian o wiyete ko ceerno Diagne o rewa ko blanchiment de capitaux c'est à dire siɓade ngaalu ɓesgoli ɗi kono kadi e jogade ko wiyete ko faux billet de banque woni kalis mo moƴƴani ɗum woni ko fawa e dow hoore on ɗon maire mo Sindian baɗaɗo déféré hanki toon to parquet. Sud Quotidien e oɗo subaka hande ari koye nde haare haɓade ko wiyete ha joni mbusuji hani yo Allah haali dalliji e beddaji ɗi saabi janankoɓe mbi ko le grand échec manam tan gueɗɗe dine wayno laataki saabu oɗo saaha ɗo jaruɗa kala e leydi ndi Dakar e mbaɗi kuɓal tawata ko mbusuji e dalliji kala ne jowi e dendagal beddaji kono kadi e dame galleji ɗi tawi noon laamu ngu ɗum waɗino haare muɗum wonde yo ɗum iw haalaɓe ceer hande noon ɗum ɗon laataki no wiiri Diagne nde ɓe pammini en e nder hel mabɓe tati nder nden Diagne witede Sud Quotidien. L'évidence kamne ari koye échec goɗɗo woni ko laataki goɗɗum on programme 100 000 logements temedere ujunere ko hoɗorde nde laamu nguya ne wayno ummanino ɓe mbi tan de ko en échec kadi ɗum ne kadi laataki on tuma noon ministre Moussa Bala Fofana hoɗiti wonde ko ngakki ko woni fodde temedde tati ujunere e logement e nder ɗin temedere ujunere logement en tout cas e wiide makko hayni ko eɓɓa ko ko sohla ko ene wayno ɓuuri hewde taw manam firtan ko golle ɗe kala ala hen fof ko rewi lawol e oɗo saaha ɗin ko godine tawe hello nayyi e nder nden Diagne witede e l'évidence. Info ina wayno kañum ari koye alerte woni ɗin konnguɗi erali ko yewti e kutorogol ko wiyete ko ha joni cigarette walla simme e nder duuɗe janguirɗe ɗe waɗi on alerte noon ko professeur Abdoul Aziz Kassé gandiraɗo haare cigarette e nder leydi men Sénégal e wiide makko ni no wayno e nder ha joni o haali ɗin noon nden yewtere koye ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓeɓe joddino daraniɓe haɓade ko fate banggue cigarette hanki ene wayno noon ɓe mbaɗi ɗum ɓe teski wonde cigarette ene hutore no fewi toon to lycée biteɗo hono Birango Diop e Jean Mermoz e wiide makko kanko on ɗon professeur ne wayno tan toon to Europe ene wayno kala ko fate banggue gartam ɓen joomen cigarette en woni ɗin société ji koko usti saabi noon ɓe ganduɗa kañumen goni ɓen ɗon ɗen gollorɗe gonɗe toon nana dutti ga e Afrique saabu ga ɗum marsa no fewi caggal muɗum noon e wiide makko won drogue mo ganduɗa o ne wiye hono zombie on fuɗɗima waɗede utilisé e nder Afrique haysono tawi yettaki leydi men Sénégal wiide makko noon kalde ɗum naati ɗo e nder leydi ndi ko ɗum catastrophe manam ko ɗum musiba bonɗo jogori wonande ɓesguli leydi ndi ɗin konnguɗi professeur ene jaaji hello jeeɗiɗi e nder Diagne witede e l'info. Diagne l'éveil quotidien arti e ko fate banggue kutorogol simme cigarette so on jiiɗi ɓe mbi ene wayno tan kutorgol ngol ɗon eɓe eeri dennagal galleji dine ɗi kala nde kaɗata ɗum ɗon e nder leydi Sénégal manam cigarette jawinede ɗo hani yeyede ɗo en tout cas ɓen ɓe ganduɗa kañumen darni fannu o ina kaala dalilaji mumen e nder nden Diagne witede l'éveil quotidien. Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓen men Diagne hono kala subaka Dianekoɓe gaari koye mercato Sénégal naaɓe toon to France manam coggu e jeygu jour uji ɓe mbi tan de koɓe mbaɗi ko namdal en tout cas Ismaïla Sarr beele ine heeɓi tawtoyde Pape Gueye toon to Villarreal on ɗon club biteɗo sous-marin jaune tawteɗo o toon to Espagne yaadi koye point d'interrogation. Ligue 1 ine wayno tan ko yewiti ha joni on ɗon Teungueth FC ɓe mbaɗi ko namdal beele ɓe jogori heɓde on ɗon trophée championnat ko yesso génération foot toon to stade Lat Dior mbo Thiès. Championnat de foot scolaire ɗum noddi banggue ɓen janggoɓe ɓe mbi tan de ko Sénégal e Guinée jewti demi final kono ɗum ko football mo ganduɗa ko coupe du Sénégal Dial Diop kañum ɓe mbi tan de oɗo saaha hande ko équipe keptuɗo fannu muɗum e jamanuji jewtuɗi goɗɗum ko tawate hen ko liste mbo Sili national dowle Guinée Sénégal naajo ɗo jetteteɗo balde o ɓe mbi tan de ko heeɓima gam fettande dowle Guinée Conakry. Musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaaɗe leydi Sénégal dawri e oɗo subaka hande jetti Djiby Dieng to banggue caméra et montage en jarni dendagal yeɓoɓe en ɗo goni eno goniri kala nder jokiwindere nde foof e kuuɓal eɗen jiiya commentaire uji eɗen jiiya encouragement ji moon eɗen jiiya duwuji moɗon eɗen mbiya en tout cas allahumma amin
e jaarore mawde eɗen jogi ɗon sabu hormade programme télévision Pindi TV yo Allah hokku en hawrude e jawgal juma yen ñalle jaam